bandiraɓe kala ɗo mbawɗon wonde mone moon kala a salminama inde mum e yettode mum ɗo ɗo yarate haalo pulaar mbi ko ɓuuti holliri kadi ko yooɗi ala e daranam gonɗen hannde ko ɗo henne e guijulon oɗon gandi waktu o 14 heures fuɗɗima fawde minute aji dabɓi ɗo hannde ko ñalawma mawɗo ñalawma pattam lamo ɗi tawno kellel Ndiaye won erago mawgo pattam lawimo ngo noddi ɗo henne e nder wuuro guijulon ko ɗum saabi gure ɗe funnague hirnague rewo e worgo kamɓe kala e oɗo saaha ɓe naata wuuro ngo ɗo ɗo yarate jiiɗen ɗo henne ko immiɓe toon e nokku ene wiye Hamady Hounare fade Sinji Bamɓe no Wuro Sogi e bandiraɓe dondunaɓe e ko wayno o Thiali e bandiraɓe Wodobere e ko taari ɗum ha garno e Juribali takko palel Dande Maayo e raɓɓiɗinade hande mo on jiiɗo ko weeli ko memoto ko yiyato Kellel Ndiaye oɗon gandi kanko woni présidente mouvement président Yeƴƴo Fouta hande noon ko rendo mawgo ɗo henne e nder guijulon taw waɗata ko ɗo henne e nder galle bammakko e mbino bandiraɓe ɓe ganduɗa kadi min goni autorité ji kadi gueɗel ngal yo wat e nder wuuro ngo kono ko ɗo e nder galle bammakko waɗata bandiraɓe gummima Bagio Ba Vindira TV le monde en miniature mo keɓ ko weeli ko weɗɗa ko laaɓi ceerno Bismillah mon.